assalamu aleykum yeeɓiyankoɓe ayaw Piindi TV on calminama on juurama on ñagama duwawu on ñaganama Allah moƴƴere ɗo gonɗon enen goñoɗon kala e nder duude babadama he en jetti Allah subhanahu wa taala joom baɗe bawɗe dokkuɗen mbawke fartan arde ɗo ena hawri e 24 jafɗon lewru juin hitande 2021 gam filandon yewtere moon pour deuxiéme numéro e Dawrugol yewtere politique nde gadorɗen kala e wadde kala e saaha ɗo e yiɓirde moon Piindi TV hande noon eɗen jogui hoɓɓe e hilifaɓe to banggue Dawrugol kono kadi hilifaɓe e nokkuji mumen ɗum noon ɗo senggam nana ɗo ene tawe ɗo mo ganduɗa ko ceerno manaba thiam noon ko mathématicien économiste chargé des statistiques à APIX président de commission entrepreneuriat du département de Podor jeune leader de commune Ayre Law manam sen paami noon ko mathématicien économiste kanam kadi tambi gueɗe statistique toon to APIX kono kadi ko tambiɗe gueɗe entrepreneuriat e département Podor kono kadi leader e nder commune mum commune mo Ayre Law ɗum noon ceerno manaba jam assalamu aleykum. Waleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh monsieur Bari mi salmini aussi monsieur Sow ganduɗa hoorema ko minen hannde goni hoɓɓe galle o e yewtide ko faati e Dawrugol walla tan mbiyen ko faati e ɓamtare ko faati e gonka men e gonka nokku men ha tengti kadi e duwa men Fouta ɗum noon beele wetto hannde woddini men e ardude ɗo hen amin jarnuma amin mantuma e invite min ɗo hannde e galle o. Assalamu aleykum. Ko noon tigui merci beaucoup monsieur Thiam ceerno manaba Thiam anenne min beltinoma min jettuma e garagal ma saabu temps mo luɓɗa min gam wawde noddago Piindi TV to senggam ñama ɗo ko Ibrahima Diamso noon kanko ko ha joni ko coordinateur PASTEF commune mo mairie kono kadi chargé de communication PASTEF mo département mo Podor professeur physique chimie Ibrahima Sow salamu aleykum. Waaleykum salam monsieur Thiam. Monsieur Bari ko monsieur Thiam mo vis-à-vis calminan noon donc j'en profite mi salminima an monsieur Bari e monsieur Thiam mi salmini dendagal fuutankoɓe fof d' abord mais aussi e dendagal Sénégal naaɓe e kala to yimɓe keɗoto radio o aussi mi salmini ɗumen ko welamma noon pour arde ɗo hen e huccidde e mon ami monsieur Thiam e yewtidde e gueɗe mbaɗe ni par ce que fuutankoɓe e surtout ina cohli ɗum. Merci beaucoup monsieur Sow Ibrahima Diamso anenne e garagal ma gam wawde notade noddago Piindi TV ɗum noon onon kala e kuuɓal oɗon jette oɗon jaare e temps mbo luɓɗon mino kono ɗum ko hande yewtere men koko fate Dawrugol juste en mbaɗino ɗum yewtere nde e dumunnaji ɓenni kono ha joni koye on ɗon fanton ko yewti e Dawrugol ha tengti e ganduɗa ko jillu hoore leydi ndi mbo yuɓɓinno toon to diwan banggue rewo leydi ndi e ñande 1 ha 14 lewru juin ndu gonɗen koye dow on ɗon koye dow ɗum gartaten ɗum noon eɗen gandi e jillu o heplananoma ko heewi yiyama hen ko heewi haalama hen ko heewi kadi waɗi e nder jilluji lay inauguration ji hani yoga e projet ji mbaɗama lancé donc ko ɗon tan monsieur Thiam koye ma paami namdal holno jiruɗa o mo ganduɗa ko tournée économique horeji ndi yuɓɓin toon to banggue rewo leydi ndi. Eyi ko weltanade son excellence le président Macky Sall e suɓademo banggueji men ɗi fodde yontere humde omo woni to nokku men ɗo gam ƴewtade saabu so tawi a fiilama lefol laamu a ardinama ene wayno leydi Sénégal ene moƴƴi nokkuji ɗi foof pa hen guire koyngal ma mate ma faw e guire ma dendagal golle mo kalfinɗa gollidiɓe ma ɗum waɗi gargol makko toon to banggue Fouta to ko hunde wonde fayida saabu golle sene mbaɗe ene moƴƴi ɓeete golle ɗe aɗa moƴƴi ɗe ɓeete aɗa moƴƴi kadi yimɓe daña tumnorgal ande golle ɗe holto ɗe jarete ko gasi ko mati ene yuɓɓi yimɓe mbawa andude kadi holko foti waɗede président hoore mum o anda holko fuutankoɓe cohli e gam saga ɓamtare nde jarugol mum yasugol ma ɓuuru webde no hannusni ko ɗum waɗi minen sukaɓe dilloɓe e lande politique APR walla ni mbiyan tan minen sukaɓe fuutankoɓe yiɓɓe ɓamtare nokkuji men ɗi sen jii gueɗe payodinde ɗe mbaɗatale e nder Fouta président Macky guila ari watti waɗede e nder Fouta min mbawa tan ko weltade hen min mbawa tan kadi ko salminde ɗum min mbawa tan kadi ko wiidemo yo jokku golle ngal ɗon jaɓɓal mo o yaɓɓi ko jaɓɓal banggal fayida ko hono ni tigui o wawi wadde ha leydi Sénégal wawa yaarude yesso ko weltare amen e mawnude e makko ko ɗum tagui population walla mbiyen yimɓeɓe fof jalti gam teddindemo saabu koɗo teddinte eɗen mbawi wiide ni Macky e nder Fouta Macky e nder Podor o wona koɗo ko ɓiɗɗo nokku o ko ɓiɗɗo diwan o ɗum waɗi ɗo arno kadi Allah hokkimo lefol laamu saabu ko Allah adi teddindemo fuurankoɓe kadi nde wonno ko tedduɓe yimɓeɓe fof kadi jalti
jalti kadi e doole ngam hollude weltare mumen e golle payidinde mo waɗi e nder département de Podor walla mbiyen mo waɗi e nder Fouta ngam hollude kadi e weltare mumen e golle mo fayi wadde e nder reedu Fouta ɗum waɗi oɗon tournée économique walla mbiɗen oɗon jillu faggude walla jillu yiitam golle walla jillu ɓamtare jillu ɓeydare min mbawi tan ko salmide ɗum e wadde hen remercier dendagal leader aji politique ardiɓe amen to banggue Podor mbeɗa ardoro hen Abdoulaye Daoud Diallo kañum woni coordonnateur le ministre Cheikh Oumar Anne notre maire et leader mon leader Mountaga Sy golle payidinɗe mo waɗi hen ha hunde nde wawi wadde réussir le président du conseil départemental Dia Mamoudou kalto président yano ene wayno ko kamɓe gondini e dendagal leader aji département de Podor waɓɓe hen juuɗe mumen ha hunde nde wawi yuɓɓude ha wawi fewde ɗum waɗi monsieur Bari min mbawi wi tan ko oɗon tourné minen kam to banggue amen min jii hen tan ko raha min jii hen tan ko feewi min jii hen tan ko udditade min jii hen kadi ko ɓeydade min jii hen ko ɓamtare Fouta d' accord ko tournée économique wiya sa nani tournée économique ko wiyete faggudu kala ko fate économie manam ko réalisation aji puɗɗinoɗi taw ene gasna walla ko projet ji ganduɗa ene jogori yuɓɓinede ko ɗin ɗon mbatte lancé holɗin projet ji on peut être e jillu he mbawɗon min artande wonde ɗum ɗon yiyamane wondene waɗama e mo ganduɗa hoorede ndi ko ari koye pouvoir depuis 2012 ha joni e nder département mo e nder région walla diwan mo Fouta aɗa andi seɗen kala haala Fouta ko ɓuri hen fayidinde yimɓeɓe ne kewi wiide désenclavement woni joktude île Amol Fine woni waalo ngo koko jokino ko adden min wiide waalo ngo koko jokino nden saɗa yaha toon ene wayno hojomaji mo ƴettonoɗa ngam wawde yettade woni hen nokkuji ene heewa ene heewi ha ɓurti président Macky Sall no ari o waɗi feere haw usti ɗum no ha nusni kala to mbaɗanɗa waktuji nayyi mbaɗanɗa ɗon waktu goto kala to mbaɗanɗa waktuji jeetati mbatta wadde ɗon waktuji ɗiɗi addi ɗum ko pont uji addi ɗum ko laaɓi ɓaleji jorɗi kos laaɓi baɗɗi fayida jaɓɓi belɗiyade ko ɗum o addi e nder île Amol Fine wiya désenclavement de l'île Amol Fine kono sen ƴeewi président wona île Amol Fine tan o waɗi désenclavé o waɗi désenclavé ko Fouta ene jeeya hen laawol halwar to henne banggue Podor o halwar Diatar ngol toon laawol ene wayno waɗa inauguré ni ene jeeya hen laawol jum faade Demet ngol ɗon laawol président Dia Mamoudou wi ngol innira ko makkiw ngol ɗon aussi waɗa inauguré ko c' est à dire wona laawol ko laawol parngol ene jeeya hen casier woni guesse baɗɗe fayida to banggue Fanayi saabu président jillu makko e nder Fouta ko toɓɓe 5 ɓurɗi fayidinde mbawɗen subtade hen ene jeeya hen to banggue jangde woni éducation to banggue safaro woni santé ene jeeya hen to banggue faggude ene jeeya hen to banggue jangde woni université de enoji centre de formation voilà woni centre de formation mo lancé woni ISEP voilà institut supérieur d' enseignement professionnel no ari nde udditama minen to banggue hayre centre de formation professionnel o ene wayno ko waɗa hen investir ko ma ɓuur 400 millions o ari ngam wadde ɗum inauguré sa ƴeewi cehe kewɗe to banggue gandal to banggue wittu ene jangge hen sa ƴeewi sa yeehi to banggue kaskas laawol kaskas faade Demet ngol ɗoni Azerut ari waɗi présenté holli laawol ngol holno ngol mohorto holno ngol fewnirte e ɗum ɗon kadi laawol hakkude jum fayandema Linguére ngol ɗon laawol ko Fuutankoɓe fof ko kañumen jeeygol wona tan jum jeeygol saabu ma jaa garta o ma weeɓ hano hannirni ngol ɗon laawol ma won 170 kilométres mais e ngol ɗon laawol wona laawol ngol tan waɗi hen fayida mum ko guure dewɗe mo laawol ngol rewigol fof mo ala courant ɓe fof président Macky Sall addata ɗon courant o adda ɗon ndiyam mais aussi no yeehi Bakke Jalluɓe laawol Bakke Linguére ngol ɗon kadi ko hono noon waɗirte no ari hayre kadi minen e doléance uji amen mawɗo galtiɗo wuuri amen Mountaga Sy ñaaguimo laawol kadi Linguére fayandema hayre law e ɗum ɗon fof sa watti hen e laawol jum hayre law faade jum sa walla mbiya kadi hayre faade Médina gummoɗa Médina laawol mum faade kaskas gummoɗa Médina paya pehe gummoɗa pehe paya salde gummoɗa jum paya Demet gummoɗa Demet paya pehe ɗum ɗon fof président watti hen kadi gummoɗa Bakke paya Linguére sa ummima Linguére mbawa ƴettude autoroute ila Touba o gummoɗa hayre paya Linguére mbawa ƴettude autoroute ila Touba o gummoɗa jum paya Linguére firti président wona Fouta wona île Amol Fine tan o jokti ko Fouta fof no hannirtuno saabu ɗiɗo laaɓi fof so mbaɗama
ko nden ɓamtare men newoto sabu hankkadi wonnoɓe hakkude maaje walla gonnoɓe e nokkuji goɗɗuɗi gandanɗa hoore ma so ɓe ndemi ngam ɓe mbawa addu ɗum ga ɓe jeeya ene jogorno caɗele ɗum ɗon fof président wemni ɗum e gueɗe kewɗe wadde to banggue jangde sen ƴeewi o hokki men université to banggue Matam ko université baɗɗo fayida gandanɗa hoore ma hen joglu leloto walla mbiyen wonata koye nder département de Podor e ɗum ɗon kadi to banggue coftal cellal ɓalli santé o en jii hôpital Agnam de Wourossogui e Agnam aussi de niveau 1 Wourossogui seɗen mbawi wiide hay to banggue jum avec président conseil département Diamamoudou kanko woni PCA ene manquirno scanner o sodiniɓe kadi scanner wadde tan oɗo tourné o ari ko gam yuɓɓitinde fewnude carte sanitaire to banggue Fouta saabu cafrirɗe ɗe ene manquino toon no haalirta ni kono kadi ya garta o ene manquino yuɓɓinede wadde président o ari ko gam wadde feere haw timminita ɗum ɗeɗo toɓɓe e yesso raɗɗikinade ene jeeya e toɓɓe ɓurɗo fayidinde e tourné économique mo président Macky Sall waɗi e nder reede Fouta guila le 12 ha e 19 juin 2021 ko noon merci beaucoup monsieur Thiam monsieur Sow certainement on jogata ko même définition e on ɗon tourné onon ɓe ganduɗa ko lande pasque particulièrement à toi holno jiwɗa onon tourné o surtout bon tourné o kam sa ƴeewi au fond ko c'est une tournée politique ko politique ummini Macky Sall wawi hokkudema hen yeruji ha heewi e toɓɓe ɗe kaalɗe ko foof ɗo haalɗe ɗo limtiɗe manam yaade no yurnte beele hande popularité o ha joni nan ɗo voilà o yano ko non seulement yurintade beele popularité o nan ɗo haaɗani ɗo mais aussi ombo andi yimɓeɓe puɗɗima tikkude wonɓe ganduɗa puɗɗima secondema puɗɗima yaltude e makko omo yano pour vraiment wadde ɗum welnade ɗumen waɗa ɗumen récupéré donc koko waɗi mi wiɗi ɗum ɗo ko tourné politique d' abord o wi Macky Sall ko koɗo men jaɓɓama mais jaɓɓugal ngal so yurnitama ma tawe ala hen fo ko woodi tan vraiment ko daari a faami bon haade yam yawtude min kam innirmi tourné o guila ñandet ko tourné politique à habillage économique way tan a ƴetta téléphone ma ni téléphone o ko waɗi hen fayida ko marchata ko mbaɗa hen habillage woni ko caggal ko donc waɗi hen fayida e tourné o ko politique mais kono habillage o ko économique omo wiya yimɓe ɗum ɗo ko économie alors waɗi mi wiide ɗum ɗo wona tourné économique d' abord mobilisation mi arta hen d' abord mobilisation pourquoi mobilisation presse o waɗi révélé presse o waɗi révélé ɓe mbi jaaliyankoɓe ɓe mbi wa APR min ko toon lirmi ɗum de wa APR koko luwi yimɓe ɗo e Dakar ɓe nawi ɗumen to e Fouta ɗum ko catégorie nawaɓe saabu ɗum ɗon on ɗon sirlu sakti ko nde ɓe gaddi ɓe toon nde deke koɓe joɓa ko jiida eko fuutankoɓe waɗa mobilisé ɓe joɓa ko ɓe tekki yalti e presse goo ɗiɗi Fouta tawi o wi Macky Sall ko ɓiɗɗo Fouta toppitaki Fouta saabu mobilisation ene jeeya hen parti mo ganduɗa ko somoraji gaari des chômeurs sa de yimɓe ɓe ngala golle ani sa ala golle hankkadi ka jahowo tan tourno kala ɗo namɗa Mumbai jaaha ɗum ko groupe goɗɗo c'est des chômeurs ɗum ɗon yimɓe ne mbawi ƴewde on ɗon lecture e mobilisation he parti goɗɗo ko Fouta ina waɗi heege nan toon yimɓe tampi liggaki joni wonɓe ganduɗa kañumen ɓen jiida e chômeur aji par ce que diwti liggey on ɗon diwti yiidoyade liggey joni noon hoko mbaɗata kamɓe leader aji mawɗi soɓe garti soɓe gaari ɓe kessata ko gayi ɓe defata ko maaroji ɓe defata ko weeli ɓen ɗon gaɗat toon ina profite hen ne ñaama donc ɗum woni mobilisation o bon mi yeddata noon kam won arɓe tan ɓerɗe mumen kono kam so feccama pecce tati ko feccere wotere ardi toon pour jaɓɓade Macky Sall tournée économique min oɗo wona tournée économique d' ailleurs ko waɗi handicapé économie o c' est à dire hoko waɗi toon hoko waɗi toon ko ganduɗa ina nawa économie o yesso par ce que tournée makko nde waɗi nde mais yahannoɓe ina jeeya ngala haydara ummo nde ɗo duggere paya nde ɗo duggere donc yaade par ce que leader aji mabɓe ɗi mbo haali ɗo Mountaga Sy en luwi ko auto ji département ɗi foof pour mana yobde yimɓe ina nawa ɗumen auto ji natti yaade joni an miskina Allah mo ganduɗa koye gurɗa koye e duggere aɗa yeeya a dañani hay déplacement pour yaade min ɗum heeɓi kam tourné ko toon tawi Macky Sall ɗo yaltata jummi mbeɗa ummi mairie mbeɗa naata jummi mbeɗa arta ɗo hen alors
avant un jour mbeɗa yaltuno mbeɗa ummi doɗel hayre mi waɗi ɗon 2 heures tawi o wi taliji ɗi mbaɗiraka pour yo yimɓe jaw kamɓe de ñande hen ɓe tardiji yimɓe par ce que min ñande hen ko hayre ñalɗum 2 heures ngam ɗon ko 1 heure jaltum ɗon ɓuuri 2 heures ni jaltum ɗon kadi 17 heures en puɗɗimi dañde oto nawi mi ko ha Madina Diaƴɓe à partir de Madina Diaƴɓe hawri koye duggere Médina ɗon dañmi oto pour faade mairie donc onon tourné wawi wide ko tourné économique maintenant quant à réalisation ngaji ɗi haalata ɗi guiddorɗen e taliji ɗi won artu hen so ɓooyi quoi ça dit ɗum ko de fond mais taliji ɗi mais hade men yaade tourné tourné économique hade men yaade talije par ce que tourné économique parce que eɗen wawi haalde également économique par ce que réalisation o haali haala réalisation par ce que hôpital mo Agnam Agnam koye ɗum foof jinnomi arde jafoɗa noon ko hettumami ko alors joni ƴett sa yiiɗi mi commissaire o to hôpital iji kallaɗo hôpital Seydi Bari an hono mbaɗirta hôpital Thilogne mbaɗa hôpital Agnam c'est à dire distance o woɗɗani ko c'est 5 kilomètres mis enseignés à Thilogne woni mon premier poste par ce que Thilogne wonno wonno monopole kañum wonno salle de foot no nandita ɗum ni kañum ɓurno jogade doole Agnam maintenant nde Farba ari nde Farba ne wone fodde doole ɗe donc tawde Thilogne dañi kanko no yiili dañƴe mais min sinno ko économie sinno tan ko population o ƴeewno wonano politique hôpital so waɗama jum pardon Thilogne goɗɗo hay waɗi hedde Mboola en walla hedde Hoore Fonde en tu vois pour yimɓe ɓen ɗon wonɓe toon mbawa yaade cafroyo donc ko ɗum woni ko mbimami ɗum ɗo lali ɗum ko politique sa ƴeewi réalisation ngaji mbaɗɗi e mbaɗi ɗum tan koto yimɓe mawɓe e wonɗuɓe makki goni Abdoulaye Daouda Diallo itti tali pete fayi bakke ɗon haaji te caggal muɗum ma won 100 kilométre caggal mum ma won 100 kilométre département commune makko commune mawɗo yeehi ko ha Linguére sa yewti pet tan ala haydara pour min wonanno économique ko jokto toon ɓen ɗon fulɓe ganduɗa jogui ko wiruji mumen ene jana jiiloyo ndiyam ina gara duggata ko pete duggete pete 100 kilométre ɓen ɗon kay ɓuuri hamdude wonnede hay soko piste mais o waɗi ko route o itti ɗum pete o nawi to makko o wi watte hen kanko Abdoulaye Daouda Diallo o wi pete men da ko Podor ala doléance te kasde tout petit nan toon Podor kalten jaaha Medina Diagne wuuro nan ɗon à 90 kilométres de Medina Diagne wiyete ko Gonkol ala hay case santé ɓe cafrote ko Medina Diagne ala hay poste de santé est ce que anani mbimami mais peut-être université on ɗon bo haali université c'est bien min komi enseignant mbeɗa andi jangde ko nafata surtout mais a wawa wiide ka ɓiɗɗo fuutanke an ko fuutankoɓe jiɗɗa mbaɗa partout université ji Fatick nde jogui Fatick woɗɗani ɗo en université Diourbel pardon Bambey et Fatick ça fait même pas 25 kilomètres somi jumani woɗɗani ɗon mbaɗa université Fatick mbaɗa université Bambey Thiès c'est une petite distance mbaɗa ɗo a waɗi ɗo ENSA waɗanoma ɗo guila ko ɓooyi université o nanɗo waɗa a jokkiti a faami fof mbaɗɗa ɗum concentré ha ɗum ɗon fof para ha nana fuutankoɓe ngulla nde puɗɗa wiide mami hokkon université Matam o UFR wona Podor mais ɗum ɗon vraiment c'est malsain même ɗum ɗon sellani an o waɗani respect Matam foti ko dañde Podor daña te ɗum potino wonde ko ɓooyi est ce que également wona fo ɗum par ce que de 2012 ha hande so tawi président ni wona président ndewɗo meeɗa miijade wadde université to diwan mo Fouta wadde kanko ari certainement so tawi guila 2012 ha joni o haalani hano hande haali mais peut être un peu que magnifier l'initiative comme no mbimami ni université kam walla école walla tali kala to waɗa yimɓe ina belti hen quoi kono noon sa ƴeewi tan e fannu no waɗira ina wawi yimɓe mettina hen quoi fannu o kalami quoi andi hunde fof koye fannu a faami hunde fof koye fannu quoi an somi wi muttima on yooɗi bon wonno kaldanmi ɗum aɗa wawi jaggude ne yooɗi beltoɗa mais wonno kaldanmi ɗum ma andu oɗo woni koye waddemi saboté woni euphémisme ko ɗum waɗi wiide affaire o koye fannu quoi koye fannu par ce que tawi vraiment aɗa waɗi respecté fuutankoɓe a wi fuutankoɓe mbaɗimo élire premier mandat à presque plus de 90% bono yettata kam deuxième mandat la même chose a ari a yeehi local oublié quoi mais ha tan e présidentiel jawtuɗo o puisque ɗon ɗum joguimi certitude quoi a faami a hokkama plus de 90% ha joni ndumtoɗa ɓen ɗon il faut nana mbaɗono Baaba Maal wiya minen de emin jiiɗi université na yimɓe mbiya emin jiiɗi université ne puɗɗa wiide mi hokki ɓe université oya UFR wonto hen tali o
ko gonga tali min vraiment be welti e tali badaɗo ila morfilo parce que min be jogi sihilaɓe hewɓe go ɗon ɓe morfil kasgal naɓe par exemple dugel naɓe so ɓe garanno ga ɓe tampanno vraiment très content pour cette route là min e hooram mi yeehi tourné politique min jeehi ko juude en parce que jeeya koye commune mairie min jeehi cubalel en min jeehi abdallah en mais nde min jaha nde min dañi caɗele no feewi est ce que a faami kono hannde tali so waɗama a jolat tan jaaha lawol ma c'est vite fait mais woto jejji tan ay hunde fof kadi ñande hen kanko Macky Sall nani o haali o wi so liɗɗi jaari karo yo jettu garɗo law ƴidoyi walla quelque chose comme ça quoi kanko Macky Sall nanmi e tourné o haali mais tali so wawi waɗede hakkude maaji attention woto jejji tan l'œuvre du grand Abdoulaye Wade waɗi ɗon des ponts ɗi ganduɗa on temps c'était inimaginable au Fouta bon aɗa andi hunde sa dañi ɗum tan Seydou Bari hankkadi mbattata ɗum ko enfin newoto ma ha ɓurta andata valeur o bon min kam haala pont so haalama tan miɗa heewi wadde témoigné Macky Sall par ce que on ɗon œuvre mo ganduɗa ko œuvre à saluer par ce que min je suis de la Casamance surtout pont Farafeñe voilà je donne l'exemple parce que min garanno ɗon ko 9 heures tout à fait min jotto Dakar 3 heures du matin walla 5 heures du matin exactement mais hannde grâce à Macky Sall miɗen mbawi wide on ɗon œuvre waɗi ɗum réalisé Ablaye Wade rewini ɗum hoori Senghor hoorinoma kanko waɗi réalisé on ɗon œuvre hannde a immoto Casamance 9 heures 17 heures 14 heures walla tawa naati Dakar et non c'est juste pour dire que so waɗi tali ɗi toon hoto jejji tan aussi golle Ablaye Wade wannoɗi par ce que ila fali ko waɗa toon pont de tali o fuɗɗo jokkede par ce que o waɗi ko tali min kalami koto gandumi ɗo to ɓurmi andude ɗo gandumi ko Medina Diagne e Guyi ko ɗon woni les 2 points de sortie de l'île à Morphil en tout cas keɗɗo e amen o ça dit a natirto Medina Diagne paya Kaskas en bon ɓenna paya ɓito en cubalel en après jaltira Guyi c'est la porte sans la porte on peut pas entrer woto jejjiten ɗum mais personnellement franchement mi wondani e Macky Sall kono ɗum kam quand même mbeɗa yettiramo ko waɗiri toon tali ko kono kadi woto jejjiten quand même ko Abdoulaye Wade diidanimo fuɗɗi université ji ɗi kadi sen duttimo hen seeɗa université ji joni joni mbiɗa non hay goto waɗani si il a fallu ko kanko Abdoulaye Wade ɗo ari nde avec beaucoup de courage wonno ko université Dakar Cheikh Anta Diop hewɓe men ko toon janggi hawnaki tawa musidɗam Thiam ko toon janggi université Saint-Louis voilà donc mo janggano e fof hewno taw ko oye janggi sono hay tawa wonko Allah hokki jiknama walla taw won hakkille ma wayi dañɗa chance yaade France ko ɗiɗo université ɗiɗi gonno kanko Abdoulaye Wade o jogui courage o waɗi démultiplier les universités alors puisque état continuité kadi mi haalanma hay soko an wonno a waɗat par ce que sa ari il faut waɗa ko mbaɗɗa ko ɗum woni golle ma IVS ari koye sous régime Macky Sall wallumen IVS min IVS bo mi weltaki hen IVS mi weltaki hen par ce que IVS janggoɓe toon ɓe presque ko inte annude mi andano mbiya toon e pulaar ni jaafo ɗon won binduno livre inte annide ko ɓe gandu hen ɓe ganda no mbaɗanta étudiant ji no mbawa ɗumen wadde orienté kadi ɓe dokki promesse il faut orienter tous ces étudiants là ɓe mbiɓe voilà mbaɗen IVS ɓe nanni ɓe IVS aɓe jooɗo toon hakkillaji mabɓe nder aɓe mbayano janggoɓe ni mais en réalité ko wona jangde d'accord monsieur Sow hade men artu monsieur Thiam koye ma paami mo ganduɗa ko o haali projet kewɗi waɗi magnifié won certain projet kono hen waɗin critiqué surtout e nder département par parce que on peut être ndeni département Abdoulaye Daouda Diallo ñanden e nder haala mum o wi wonde ne Fouta à la doléance qu'est ce qu'il voudra dire sur ça bon mi arti e ko haali ko aɗa andi aɗa wawi wonde opposition woni saliyankoɓe kono haɗata kala ko waɗa ko feewi mbiya ɗum ɗo no feewi aɗa andi opposition mo watta proposé woni mo ɓulno ha ko holno mbatten ha nokku wawa yaarude yesso ɗum wona opposition ko mouvement d'humeur rek il faut opposition men ɓe jangga ɓe ganda leydi ndi ko enen ndendi ɗi ha tengti kadi duwan men Fouta ko enen ndendi ɗum so tawi ɓamtima ko enen ɓamtini so tawi yaari caggal kadi aussi ko enen tagui ha yaari caggal ɗum waɗi so tawi son excellence le président Macky Sall ari eɗen waɗa men golle pawidiɗe ala wiide non ɗum ɗo no feewi ala non ko feewi ko mbiyen tan no feewi politique sene waɗe tourné politique sene waɗe d' abord il faut ganden gueɗel gotel firtade noon ko fuurankoɓe jeehi toon ala président en jogui ko yiɓɓe mum jogui ko yimɓe mo ganduɗa hoorema kala to are yaade e nder leydi Sénégal defre makko so tawi neɗɗo ko militant
min gummi aɓe jaha Fouta wimin amin jiiɗi ballol min nomin jeehi Fouta ngam wawde walludugol jaɓɓade président Macky Sall mais ɓe min mbawi tan ko wallirde ɗumen ha jaɓɓo son excellence le président Macky Sall président so ara yaade yimɓe fof jahat COSER national yahat maire yahat CCR yahat woɓɓe jahat firtani tan wonde ko Fuutankoɓe tan kañumen jahata ittani noon ko ɓuri fawidinde e ko wonno toon ko fof eɗen mbawi wiide ko Fuutankoɓe saabu Fouta en pamɗani plus de 90% walla 95% e wonnoɓe toon ɓe fof temedere fof sa ƴetti ɗum hen capanɗe jeenayyi e joyi ko Fuutankoɓe wonɓe toon ko kañumen jaɓɓimo jeeri mum e waali mum kañumen jalti donc farta firti wadde ko wiyete ko woɓɓe guittama namto non ɗum ko haala tan ko haala opposition yidde bonnede saabu ɓe ƴeewi ɓe gandi ala ko ɓe mbawi rewde haaɓe bonna e oɗo tourné économique ɗum waɗi aɓe jiiɗi addude ko ala hen aɓe jiiɗi wadde feere haaɓe cofno Fouta ko ɗum tagui nde on aɓe mbawno ƴettude sulogaji kewɗi e nder kariri mabɓe kono ƴewataɓe mbiya Sénégal tampi e gueɗe bal noon ko gam ñingde e jalde Fuutankoɓe nde tawno waɗin ɗo saaha goto Mamadou Diop Decroix ko kañum darino ɗo wi Fuutankoɓe ko miskineɓe enen foof laawiɗen hen Fuutankoɓe fof laawi mbi woysa on wiya Fuutankoɓe ko tampi on wiya Fuutankoɓe ko miskineɓe so tawi hande ko Fuutankoɓe koyemen ko kañumen daroto ene mbiya wonde woni hen yimɓe ganduɗa hoorema kewani ene mbiya Fouta tampi ha woɓɓe ne molto hen gam jalkirde e ñingde Fouta ɗum ɗon ko gacce men gacce winde noon ko tawaɗo hen ko heddi ko monsieur Sow an ɓen sikki ka scientifique donc seɗen jewta yewtere nde foti fawade koye lawol kala keɗɗen mbaɗiren hen haqqille a wawa wiide aɗa nandidina par ce que tubankoɓe ɗen mbi aɓe kewi wiide comparaison n'est pas raison a wawi wiide aɗa nandidina ko nandani a wawi wiide aɗa waɗa comparé Dakar Diourbel Saint-Louis en mbiya aɗa waɗi ɗum comparé e Fouta en terme de carte universitaire saabu sa ƴeewi Dakar Diourbel Thiès c'est plus de presque 50% de la population sa ƴeewi enen banggue men Fouta région de Saint-Louis région de Matam réuni sa ƴeewi en timmani hay presque 13% 14% de la population wadde en terme d'infrastructure universitaire en mbawi wiide eɗen pote mabɓe kadi alana haala a haali haala université wonde non hôpital uji wonde Agnam dañi hôpital Thilone dañi hôpital non wona hôpital to ko centre de santé to ko hôpital toɓo to uri fof yo yuusu enen Fuutankoɓe banggue cafrirde eɗen cuhli ɗum kala to wawi waɗede e Fouta eɗen cuhli saabu makki ko waɗi Fouta ko ene heewi kono eɗen jiiɗi yo ɓeydu ene heddi yewtere nde so waɗanoma orienté eɗen mbawi nonnodirde saabu jeeri ndi ko sohli hen ndiyam ko ha hande makki ko ari ko ene wayno leydi aɗa ndi saɗa waɗa comparé il faut daña to tumliɗa mbawa dañde to paaɗa no makki ari nde par rapport e ko waɗano ko aɗan haala wadda par ce que c'est normal par ce que aɗa wino e PDS mais ko makki ko waɗi ko sa rendini dendagal président ji ɓenduɓe ɗo ko mbaɗi ko ma taw omo daɗiɓe to woɗɗi ko waɗi ko so tawi goore mabɓe waɗi hen sino ko feccere tawanno hande Fouta diwiɗo hen Abdoulaye Dawoud Diallo ko neɗɗo mo gandanɗa hoorema eɗen jogui mum corse e respect saabu o hewani piti o hewani gulani kono gole wone ɗe ene mawni no wi no ari gokke o wi wonde Fuutankoɓe Podor minen min ngala doléance firtani wonde en ngala probléme min ngala doléance e min ngala caɗele jiida e wona maire no président are haalde nde o wi wonde onon bokke nami rokkimon lawol bokke Linguére te ko Fuutankoɓe fof o rokki ɗum goɗɗo lawol holno dañira dañiyaka e doléance uji kaalaji e mitin ko hunde gandanɗa hoorema togga ko less kadi Ablaye no ari nde eɗen mbawi wiide o rokki Podor naɓe ndimago mumen nden aɗa yiyatno yimɓe ndewe politicien ji ha maya taw recrutement ji batta mais Ablaye wona ala doléance o wadde ko fannu goɗɗo wi non alandi saabu omo jaggi makki ko ɗon jeeya e nder Podor neɗɗo aybata a rokkatake foof ƴetta foof enen Fuutankoɓe enen Podor naɓe eɗen mbaɗi Ablaye ne waɗi ko kañum woni makki ko makki woni kanko wadde on so ari yiini hoore mum omo andi caɗele men omo andi saqqaji men aɓe jewtidi hen jamma e ñalawma hokki men enoji hokki men centre santé ji a faami hokki men hôpitaux ji hokki men laaɓi waɗi men désenclavement île Amol Fil hokki men ko gandanɗa hoorema o rokkani Matam naɓe ɗum enen eɗen gandi monsieur Thiam ɓaade on mbaɗi reconnaître wonde ne wonko waɗi kono woni ko goɗɗum ko ngakki est ce que non ɗum mbimami ay ko ngakki ko président hoore mum no are haalde nde wona maire o haali gueɗe kewɗe mo rokki men te pourtant Ablaye namdaki muɗum firtani wonde ko ɗon anen woni yimɓe so goni en général des meetings politiques ene jiiɗi tan wadde o haaliɗo haala bammal gueɗe bano aɗa andi wona question bammal wiyen dokke université ɗum tagui men hokkede université ko hunde waɗade préparé wona bammal haali ɗum tagui makki yeehi Podor Matam hokkiɓe fodde 430 milliards gam wawde ɓamtude Matam hakkude 2021 et 2023
ɗum lan ko gueɗe mo gandanɗa hoorema a wawatani miijade ɗum e nder tourné économique ala ko gueɗe ɓulnaɗe mo gandanɗa hoorema ko leader aji dariɓe waɓe no abla en ko kañumen daari gila ɓe gaari aɓe maahi aɓe goni e yidde ɓamtude Podor e yidde ɓamtude Fouta ko ɗum waɗi nokkuji kewɗi hannde eɗen mbawi wiide yaari yeeso ni so tawi no joto ɓuriɗo so Allah laaɗo jaaɓi men ɓeydo artude Ablaye Dawoud kono Ablaye eɗen mbawi wiide ko neɗɗo baɗɗo fayida guila o waɗi coordonné parti o au niveau du département de Podor eɗen belti hen enen mo wondi parti o no yaalidini kadi ko hunde wonde fayida eɗen mbiyamo noon haydara tagmo wadde découragé yo waɗi feero jokko golle minen sukaɓe APR naɓe amin caggal makko. Merci beaucoup Thierno Manaba Thiam et intervention. En tout cas monsieur Sow holko mbatta réplique par rapport et apport ngol. Eyi sa heeɗima mon ami Thiam a andat haala makko ko haala politicien degg quoi parce que o wi no woto usten fuutankoɓe et cetera enen en gaddani ɗo pour mawninde won hen walla pour ustude won hen gonɗen ko haalde les faits kalten ko les faits nous sommes des sénégalais a faami en gonta toon tan e Fouta meɗen eɗen cuuɗo eɗen mbiya ni pour yidde dandude Fouta non kala ko yahani en kalat en mbaɗat ɗum e pencco he no wiyete ni Abdoulaye Daouda Diallo quand même waɗi reconnaître wonko yeehi mi haysi ko wonko yaha wonko won pellital ngal ɓeyta par ce que yeeyi des projets lancés qui sont lancés ko yeehi ko de ina famɗi par ce que nane a waɗat kam interrompre mais gon noon koye wadde les faits ɗi jahani min mi haalani Podor tan kalanmi ko koye Fouta fof dans le cas général ko yahani e Fouta sa ƴeewi tali men o route national o kanko o haalano ko joni route uji mbaɗaɗi la RN2 rapidement monsieur Sow. Ok. Route au commissaire ko 2017, 2018, 2019, 2020, 2021. Te ha ɗo to jarta no gasani 5 ans. Holto gasani? Gasani hakkunde Wourossogui anayide e Dabia sara Cilañ ɗon gasani. Ko bon waɗi inauguré. To men to gasani parce que le traçage woni ko wiyete marquage au sol. Tali c'est un ensemble min j'ai fait génie civil gaɗani tali. Génie civil ko formation am tali waɗi ko des couches a faami kadi so pari kadi ina waɗi ko wiyete marquage au sol ɗum woni fof ne andi ɗum hay soɗa ne andi le marquage o gasani les accotements gasani waɗama noon goudron bon janggani tali so yi goudron tan wiyata ko tali gasi mais tali c'est un ensemble de choses réunies ha woni tali te ɗum ɗon fof ala hen ko gasi tali ji fof gasi ha heddi on kanko électeur uji makko goni toon mais route oɗo Touba ɓuuri cherde e route mo Fouta o ila Touba o ɓuuri cherde ɓuuri mawnude ɓuuri hewde kalis c'est réalisé en peu de temps enen men o wonima on 5 ans 6 ans nana faye 6 ans gasani annde ko jiiɗa bon peu importe par ce que kalten ko haala Fouta est ce que ne jiiɗi walla jiiɗami ce qui m'intéresse woni mbaɗanmi comparé Fouta hono waɗira e l' ensemble du territoire nous sommes des citoyens foti ko jiiɗude ken citoyen ken ummotoɓe toon ene gara ɗo en donc so wi jiida wadde firti il y a des citoyen waɗi citoyen de premier degré ɓen ko ɗo koɗata waɗi citoyen deuxième degré wadde enen koɗo hen jeeɗen wadde ndeke d'après no haalde ni Macky Sall waɗi en enen ko citoyen de deuxième degré gonirɗen ɗo tan wona toon ko des investisseurs gaari mbaɗi jiida investisseurs les investisseurs a yahat jewtida e mabɓe ko an addata ɗo il se les pas un bon jour ɓe gara il se les pas un bon jour ɓe gara ko c'est des négociations avec l'état ɗum a majjani ɗum selon la rentabilité aɗa mbawi wadde moindre hay so en terme de rentabilité ne wawi waɗede à moindre coût quand même waɗe gasa sa an aɗa wiya fuutankoɓe goni ɗum ɗo ma tali mumen foof taliji Sénégal foof tali ma wattadi on ne peut pas comprendre ça. Quel respect. Merci beaucoup, monsieur Sow. Je me suis noté que Ibrahima Diamso, coordonnateur PASTEF commune de mairie, chargé de communication PASTEF, département de Podor, et monsieur Thierno Manaba Thiam, comme leader de la commune de Arla, qui est chargé des statistiques tout APIX. Merci beaucoup, on dirait que Piindi TV, merci beaucoup.